Bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka altine hande woni tan mataw ñalawma gadano e korka min kuccita e moɗon e ruɓɓindu jaydeli moɗon ko wiɗon tan yo Allah rokku en tawtorede kadi oɗo saaha mo wuuri e kadi ñagade mon yaafuya saabu neɗɗo saaha foof aɗa wawi haalde ko weeli yimɓeɓe kono aɗa wawi haalde ko ganduɗa wonmo welani ɗum noon ko wiide won tan oɗon ɗacca hakke ɗum noon bandiraɓe no subaka foof ko salminde woni jarnude on goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma bani ba Aissata Ndiaye bani ba debbo Pullo a salminama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere a wiyama kadi korka moƴƴa malaka jarama no gurɗa a changé korka hem ala changé korka ka korka fuɗɗaki changé dem haydino ko seeɗa aɗa andi korka kam ina yawi waylude neɗɗo Amadou saabu haɗa joɓɓe kadi haal tan yo yetti noon tan ala probléme ne wawi ɓe jafuma par ce que lewru korka non ɓe jabtoto saabu ɗo joni hay haala ka ganduɗa mi taaƴi ɗum ɗo joni ma wot ɗoɓe nawi ɗum kono noon aɗaɗoɓe jokkiro yik min noon ko noon kono noon min kolani heege ɗum ɗon nanɗon tan dal en tout cas min kam ala ko mbawmin haalde ko namdal wonno te a jaabima jaabaki mbaɓe jokkit kono ɗum ko salmindeɓe kamɓe dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen wonɓe e nder ha e caggal leydi Sénégal yewnudeɓe kadi no fewi ɗe balɗe ɗiɗɗe ganduɗa en kuccitani mabɓe sikki ala ko yettude Allah e julde nabi Mouhammadine ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam e wideɓe kadi bisimilla mabɓe e roɓɓindo jayndeji noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ene wayno ko kulhul ɗi ganduɗa ɗi hande ene ɓuuri mantinade ene ɓeydi ha mbiyen hewde e nder leydi men Sénégal e ko yewti koye oɗo mboros biteɗo coronavirus guilay e ɓeydogol kawuji communautaire kono kadi e jangol manam mbiyen jaltugol aduna yoga yimɓe tawi saabi ko o mboros biteɗo covid 19 noon tigui Amadou le soleil uddita dama ko noon tigui jayde rokki ko guuɗi ko mo ganduɗa o ko biteɗo Philippe Lalliot mo ganduɗa kay ko ambassadeur mbo leydi France ɗo e Sénégal kanko noon Aissata ne wayno o hutori hande ko konguɗi wolof so wiide wonde suñu o boolo o dinañu am ndam manam tan so tawi en ndenti en nangodiri ma en tigui Paul oɗo rafi ɗum ɗon noon ko yewtere yaji nde o waddi e ndeɗo jayde witende le soleil konguɗi makko noon ɗi o jogui e wolof kono kadi o arti e copré ɗe ganduɗa ɗe o saaha lambu leydi France kañum e agence français de développement woni e wallidirde leydi Sénégal ko ene tolni hande e duuɓi sappo jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias kañum ari tigui koye oɗo covid 19 ɗo e leydi men Sénégal jayde wi noon ko lekki witeki hono artemisia ganduɗa kay ha hande ko lekki ganduɗa ki o saaha hande dowla momal Madagascar ina kay hutoro ɗum ko yewti ko e safrude o mboros coronavirus jayde wi noon ko kinɗon lekki de ina reme ɗo e leydi men Sénégal toon to Thiès guila hitan ujunnaje ɗe jeeɗiɗi woni 2007 kono kadi jayde arti e ko ganduɗa ko woni jiitogol kay on ɗon safaro wiyete ko docteur Jérôme mo ganduɗa kay wiyete e ko Muyangui tawi noon ko kanko tigui ne wayno yiiti oɗo safaro biyeteɗo covid organique kono kadi jayde arti e holko soomi e mayde oɗo gorko biyeteɗo Lamine Sène mo ganduɗa ko imam toon to buntu dépôt no jayde wiri ɗum noon ko toon to Thiès tigui o miijino tan ko wondude e mabbo kono kadi ndeke o somno ko mboroso coronavirus hayni cafrowo mo nde ƴeewi nde tawi ko ɗum tigui o wondi jayde noon ne wayno arti en hello yagne ne tawe hello tati ha nayyi e nde jayde witende l'observateur jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde wi ko covid 19 cas importé ɗum ɗon noon ko hanki wonno holtam ni wonde on ɗon kay gadduɗo ɗo on ɗon ka tawi umri ko caggal leydi o arta tigui ko e moto biteɗo Jakarta ɗum ɗon noon ko debbo umri to ko toon to Guinée o rewi tigui ko frontiére tawi noon ko hakkude leydi Sénégal e dowla Guinée tawi noon o ari koye oɗo moto biteɗo moto taxi Jakarta ɗum ko toon to Welingara Vox Populi nden ɗon jayde ari ko e limore nde ganduɗa nde o saaha hande ko hulɓinide ɗum ɗon noon ndiwi tan ko jeetaɓijo e jeenaɓijo tawi ko cankiɗe o mboros coronavirus ne wayno foof de heeɓa koye o weekend mo jewtuɗen holitamni wonde ko imam mo duuɓi capanɗe jeetati kañum de heddi hen toon to galle mum koto Thiès e aset ɓennuɗo noon ne wayno ko debbo mo duuɓi capanɗe jeegom kañum tigui heddi hen toon to Touba saaha kay ndeɓe jinno nawdemo toon to centre traitement woni tan mo ganduɗa kay ko
centre mo ganduɗa ene safra ko yetti on ɗon fannu wonno tigui ko alet hanki jamma walla hanki kiɗi jande noon sifima no fewi kono kadi nde arti e commune mbo Tambacounda e toon to Kaolack no jande wiiri o saaha ɓe memama ko jayde lasat nden ɗon ne wayno ari ko e ha joni laygol walla mbiyana toɓo kawuji communautaire e coronavirus ɗo e leydi men Sénégal jande wi noon ko kulol tigui mantinigol kañum de ene wayno teska toon to Tambacounda e toon to Kaolack ha toon to Mbour holitama ni wonde ko technicien ɓe ganduɗa ɓe hande ko safroɓe tawi noon ko noddirteɓe omo dialysen kañum de ine wayno toon to hôpital mbo Tambacounda kañum de testa tawa ene wondi o mboros coronavirus to Kaolack noon ko agent goto mo ganduɗa ko bisis kañum de heeɓi on ɗon mboros e nder hen noon ko tato ɓe ganduɗa ɓe ko yeeyaɓe toon to jeere Mbour kañum de testa tawa ene gondi o mboros covid 19 jayde enquête loski nden ɗon wi ko daɓodiral tawi noon ko raɓaɓe ganduɗa ɓe ko banggue liggotoɓe to banggue calal balli leydi men Sénégal jayde wi noon ko kulol kay oɗo sa hande nana hoɗi e ɓerɗe kamɓe hakkillaji dendagal ɓiɓɓe leydi ndi holitam noon wonde ko agent ɗi ganduɗa ɗi ko gollotoɓe to banggue calal balli ɓe Dakar ɓe Touba ha toon to Tambacounda kañumen kala o saaha keeɓi oɗo mboros coronavirus jayde libération nden ɗon ari ko e limore ko yutti ko e 126 ka kono kadi ne tawe hen ɗiɗo tawi ko wasɓe pitali munen ɗum ko e nder balɗe ɗiɗi ɗe jewtuɗen jande noon arti ko ganduɗa o ko keddiɗo toon to daru toon to nokku biteɗo Daru Khoudoss tawi noon ko debbo mbo inde muɗum sowa ko ka huma no jayde wiiri kanko de o heddi hen ko saaha nde o wonno e nawede toon to centre de traitement gonɗo toon to Touba kono ɗum ko jande wi capanɗe jeetato e jeegomo tawi noon ko yimɓe mbaɗama ko wiyete mise en quarantaine joñama e oɗo saaha ɗum ko caggal kay nde imam goto hawri e ladial toon to Thiès e ko yetti o mboros coronavirus jande noon arti hen ko ɓuuri yajde ina tawi e hello o joyi e nde jande witende e libération jayde stade uddeto damal nden ɗon tigui guddirten e oɗo subaka hande jayde arti ko e championnat toon to dongre Europe ɗum ɗon noon ko dadɗi ganduɗa ɗi woni ñalawmaji ganduɗa ɗi kay hande ina eto jagguede gam tigui ɗum ɗon wawa fuɗɗetade ɗum ɗon noon ko calcio toon to Italie ɓenne kadi nana eto ƴewde ko noonne kadi toon to Angleterre kañumen goni tan ko e yewtidde beele kay ene keeɓa pamodiral holde potata fuɗɗitade kono kadi jayde arte ɓiɗɗo Sénégal najo ko mbarodi e nder wero ɗum ɗon noon ko Moussa Wagué jayde wi noon ko coupe d'Afrique uji tati ɗi woni ɗi feti kono kadi wondude e coupe du monde uji ɗiɗi woni 3 CAN et 2 coupe du monde ɗum ɗon noon jayde wi tan ko suka mo ganduɗa hande joguiɗo expérience manam haqqilante e on ɗon fannu kanko tigui woni joueur Afrique najo ɓurɗo famɗude marqueɗo but e coupe du monde kono kadi omo yara tan e duuɓi nogas e goho ko nden tigui kadi o nodda e fodde e keppu guendijo o fodde laabi nogas e goho o lawol woni ko jayde uddiri oɗo subaka hande ko ɗum tigui enen guddirten to banggue roɓido jayndeji noon tigui Amadou jayde coftal ɓalli uddata roɓindu jayde le udditen eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo no subaka foof gaɗoreden laygol rafi o hande altine nogas Amadou hande ko nogas jeegom nogas jeeɗiɗi nogas jeeɗiɗi pour usan yimɓe ñalawma aysat noon tigui aɗanda suusa korka nogasi jeeɗiɗi ɗum noon puɗɗorde garen e test uji mbaɗaɗi hande ɗi ina tolni e 1,777 test uji mbaɗaɗi ko 94 garti hen ne dañi oɗo rafi coronavirus ina jeeya hen 90 ɓe ganduɗa ko kawuji contact ɓe ganda ina anda dabɓe ɗumen rafi o e kadi ko tolne 14 ɓe ganda ko kawuji communautaire ɓe ganda dañi rafi o te anda ko hoɗo ƴetti ɗum noon ɗiɗo ko Sangalkam ɗiɗo Rufisque goto Grand Médine jeegomo ɓe ko Touba goto Thiès goto Sédhiou goto Mbacké woni debbajo mo ganduɗa wiyama sankima hanki o ɗum noon guila rafi o fuɗɗi ha joni 776 test uji mbaɗama ɗiɗon test uji noon ko positif mbiya tan ina jeeya hen e 200 ɗi ganduɗa e 64 ɓe ganduɗa yete celli ha koti galleji mumen goto ne jeenayo wasɓe hen pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi e kadi ina wiya tan 442 ɗo joni gone safrade hande noon ko goto tan Amadou o selli ha hoti galleji mumen kono noon Aissata aɗa andi oɗo saaha kulol ngol ne mawni vraiment kulol ngol ne mawni sa daari test e hande o woni altine nogas jeeɗiɗi lewru nduɗo no ganduɗa ministére o yaltini ko ɓoyani ko oɗo test mo ganduɗa hande ko kewɗo kono kadi ko arti ko ne heewi kono ko ɓuuri ko heewde
kadi ko fof aussi ko 14 cas communautaire manam sappo e nayi ka ɓe ganduɗa ɓe ko raɓaɓe tawi ganda hol dabde ɗumen wadde firti ko dabgol communautaire ngol hande o ngol ɓeeɗi uddude hakkillaji kono kadi ma won hen wiɓe nden ko sellannoɓe ɓuranno hewde saabu sa daari ko testere kono way hewde ni ñawɓe no ɓeydorto ni ko noon kadi aussi hono hunde ustorto ɗum ni kadi en gasa tawi ene famno saabu eɗen gandi ko ɓooyani ko sellanno ko ɓuratno hewde ko testerno ko ɓuuri famɗude donc leliɓeɓe kewano hande noon ko leliɓeɓe ɓuuri hewde wadde firti ko hande o en cuwato yiide effet mo ganduɗa o ko effet min confinement jamma o woni momi suwa yiide effet muɗum taw kono kadi effet kaɓɓugol masque mi suwa yiide effet muɗum taw ene gasa noon ɗo e yesso ma won wiɓe ma ɗum aroy ene gasa ɗe ñuggueji yimɓe witeɓe cellani ene gasa kadi ɗo e yesso ma ñuggueji selloɓe kadi ngar kono noon kadi alay saago yimɓe jeeyi effet ɓe ganduɗa ko woni haɗinde hasino tawi hande o katgol yaaha gartagol ene nafi seeɗa kono kadi wonko nafani saabu en jii hanki ko wiyete cas importé ittama toon to Guinée debbo mo ganduɗa o ko lumbuɗo tawi alda tigui e yamirore naati e toon to Vélingara donc ha joni ɗum so maîtrise amani wonko ganduɗa ko hande uddi hakkillaji te ko ɗum ɓuuri yawde leydude rafi woni transmission communautaire noon tigui Amadou aɗa andi hedde Tamba Vélingara Kédougou en aɓe goya ɗum ɗon hande wiide mabɓe kawuji kewɗi natoji toon hande ko kawuji communautaire kawuji importé ummoto ko ittete ko caggal leydi ummotoɓe hedde Mali hedde Guinée ko way noon nanna ɗum toniyete kono Amadou ha joni tan ay ko ine jeeya kadi ko ganda ene hulɓini joni haale ɗum e jayndeli ɗi woni ɓe ganduɗa ko safroɓe dañɓe rafi o nani omo ganduɗa kankoni docteur Abdoulaye Bousso o wi ko tolni e nogas joyo hande e médecin ji ne goni ɓe ganduɗa dañi oɗo rafi coronavirus ɗo joni won hen ɓe ganduɗa ƴefti ɗum koye nder galleji mumen won hen ɓe ganduɗa yete kamɓe ɓe ƴetti ɗum koye hôpitaux ji e woɗɓe ɓe ganduɗa yete ko mataw ko transmission communautaire ɗum ɗon Amadou hande ina ɗeesi hulɓinade hen seeɗa eji kadi jeenoyo ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen kono o wi kadi guila rafi o fuɗɗi Amadou ko tolni e 14 woni ɓe ganduɗa gonno kawuji grave e kawuji grave ɗiɗon noon jeenoyo mbasi hen pittali mumen te jeenoyo ɓeɗon ne mbawi hen yaltinede ɗiɗo ɓe ganduɗa keɓani yaade hôpital woni oɗo debbo cankiɗo to Mbacké e o gorko cankiɗo Thiès e galle muɗum kono kadi Amadou ɗo joni Sénégal mataw région ji 11 memataw e 14 aɗa andi ɗum ɗon hamnima kono guila fuɗɗi ha joni Amadou ko wiyete test uji massif yo waɗe kono test uji nani waɗe saabu so ujunnaje 10 e capanɗe jeegom e noga e capanɗe joyo e ndo ujunnaje 10 e temet tati e capanɗe joyi e nayyi test uji waɗama test uji nana waɗe Amadou nana waɗe ko ɓoyani ko ɓe mbino kanko docteur Bousso o wi wonde ma ɓuuri wadde agressif manam ma ɓuur ne wayno wadde bundi test yimɓe saabu kadi aysata paamen yimɓe ne ɓeyɗo testede rafi no ɓeyɗo feñje saabu eɗen gandi rafi o nanɗo soomi yimɓe kadi waɗaɓe en quarantaine waɗaɓe en isolement ina mbayno leydi e hôtel ɗi ina mbayno leydi e auberge ɗi wadde firti so tawi waɗama tan alay saago feñat saabu kamɓe hulanaɓe ɓe gondi hen ɓe ko ɓuuri ko hen hewde walla ko feccitande mabɓe ina artira somde on ɗon rafi kono kadi artude e kawuji grave on jiten kadi hande aussi wiyama eɗen jogui ka mo ganduɗa ko manam ko ka grave wadde firti ha joni ko ɗin ɗon kawuji aɗin ɗo tene kadi ene hulɓini no fewi wona ɗum ko artude e toon to Vélingara to mbiɗa to ɓe keeɓi kawuji 7 kamɓe diwan mbo Vélingara kono foof ko kawuji importé eɗen gandi jeeɗiɗo gumminoma toon to banggue Sierra Leone ene wayno ngari naati toon to ganduɗa ko woni tawi ko Sénégal naɓe noon gummi toon garti ene gartiri rafi ɓe goni jeeɗiɗo yante oɗo debbo mo hanki o ɓe goni jeetato ɗum ɗon noon foof hande 11 région memama no mbiɗa ni ko hunde ganduɗa nde ene hulɓini wadde haɗede yimɓeɓe ene wayno yaade hakkude diwnoji ɗi ɗum ɗon woni ha joni gartam ɗam yo yimɓeɓe keddo jooɗo kono kadi ɓe mbaɗa respecté ko ganduɗa ko woni hande ina haɗa so tawi a daari ɗum ɗon an jokki yaade aysata firti ko yimɓe ɓe despectani ko wiya ko woni ko haɗa ko ɓe jaɓani ɗum wadde manam aɓene mbaɗa e belanteji mabɓe aduna ɗum ɗon noon et puis woni ko moƴƴani e leydi ndi surtout noon jonde nde Amadou jonde nde ƴewtinda par ce que aɗa andi hande ko ɓuuri hen wonde danger o ko mbiɗa ko yimɓeɓe mbaɗanno jamma o hankadi ɗum ɓe ndendinay koɓe mbaɗanno ñalawma ɓe jokka ɗum ine hamni dentoɗen ko ɗon tan kadneten roɓindu jayndeli meɗen hande ko wiide on yo Allah waɗanen jaame kisal ittana en ɗo oɗo rafi udduɗo koye oɗo saaha ko banimon debbo Aissata Ndiaye Amadou Moussa n heɗen kañumne banimon debbo Aissata Ndiaye e Amadou Moussa mon pam hande kawuji keewi ina hulɓini korka wonmano wona kawɗi Amadou ko kawuji hoto rokku joom ɓe sisiɓe ko kaali ɗum noon Ndeye Fatou Massaly heɗen
banggal caméra o on Allah jarama on jarama ha janggo sallahu lamdo jaɓi